salirta kam argay non ça va an kam Jibril aɗa yomi de aɗa sogi yeeso ma ngoran hatti ko woni nen kala ko musidɗan an fawi ɗum min hande ñalli miijaade kewkoɗo e tanki ko mbanni probléme baɗɗo ɗo hanki hana ndeket kewkoɗo fof an waɗ ɗum mani gase nen holko jaranma ɗum ɗo ede jeli ga wonno aɗum ki ɗum wat disere wi en waddema ɗo ede mi seeri ɗum yeehi hooti mi sikki noon yaye harde foti gasande gueero foti fawade less mbimi gasani taw ko min o waɗi ɗum eyyi ko min ɗum fof de ko waddema protégé min suuɗaki hen haydara noon min mbaɗirtama protégé aha huyno ɓinguel janni o holton hoyni ɗo mbaɗirmi ni hennen ko beete haqqille makko ne ɓeyɗo yaltude ma yo woppe o yaha ha laaɓa o holko fewnanma garande bagage mum te pour yaade on ke woppi wallahi anda min goppidiri ke hanti ha laaɓa kay joni heddi ko yotta joni an jalika guila woni ɗo ha hande holko fewnanma hol foof ko fewnanma wona ɓiɗɗo wona ulluguel wona dawangel on so yeehi yo yah so arti ɗo hen ɗum ɗo ko artat ɗoma aɗana bagage ko peeje tan ɗum noon min mi ɗaccata ɗum ene deeƴa mi ɗaccata ɗum ene ɓuuɓa min tawi waɗi ɗum nani frère ay ɗum noon accit ɗum e juuɗam min miɗa wawi réglande ɗum hooram jimi noon ko mballa kam noon oɗo société koye juuɗam woni presque mi pari hay ko mbimiɗa waɗa ko mi waɗan ɗum min miɗa andi ko mbaɗanmi miɗa andi to jahanmi mais nak jimi ko mballa kam nak kadi haw yana parce que cette société j'en ai marre de cette société qui ne me donne pas d'avantage wallahi min ko gasi presque ko gasi min kay to bangalam kay ko jawɗo kawo presque oɗo société ko juuɗam woni min ɓuuɗum andude ɗo ala fof ko watta ɗo par ce que jooɗo ɗon ha 10 heures comme ça o ara déjà taw mi déjà mi régli ɗum ɓooyi o anda ko gonmi e dow muɗum walla mi comba o nak walla mi comba o e joni mbaɗen no après mami noddi tan en e mami ɓamma rappeli soble ok Aïcha ça va aɗa selli alhamdulillah affaire Djibril de min goni dow mum gueddi Djibril oɗo société minen gondunoɗo presque société o ko anda e makko e battan fof koye juuɗam woni min noon sa yimmi mi ittima to gonɗa to mi addima ɗo jimmi ko balla kam e haare nde no wona min tan goto il faut ko balla kam ɓiɗa cansa no gurditani e ma ɓeyde hente o welanom ɗo e gallo mi woppimo o yeehi ko kewi ɗo hanki ko mbimami si c'était à refaire mbimi wattat ɗum walla ananani amata hersan yaay makko yima ko woni hono min yima ko ne hersan min mais so hersan yaay makko kersa bam makko mbimami ɓuuri fof ko fari kamɓe fof koɓe gotum kiif haydara ɓe ceerani anani min mi hersanki comme kirsul carrément min mbiɗa andi jeli ka so yewimi kam tan an woɗi jeli ka yewimi ko ɗum cikkuɗa eyi an woɗi jeli ka yewimi kay par ce que mi naati hen suud makko o ari ɗo mi ƴetta bag suuji makko omi yaha o tawi kam nder suudu makko mbiɗa wonde Leyla mais ɗum ɗon kay wona geste jooɗo an fotani wondude e Leyla mi foti wondude Leyla mais Leyla jogui suudu mais suudu ndu ko kanko jeeyi kanko jeeyi suudu non holko men mbaɗanno toon holko ɗaƴƴata woni pële annen an ko woni gijiɗa jeli ka mi anñani jalika saabu jalika moƴƴani e ma te so ɗum ɓenni an Djibril aɗa waɗi ko musimi oɗo Leyla mo kaɗɗa liggoyade hoto pawɗa ɗum han nayi Leyla wawa liggade o haali o haalni kam mbimi yo fat mi haalan namno bawam namnimam a jaɓi mi namni bawam wi wawa wondi yo jooɗ o andi kankane ko desaɗo jeli ka ɗo wonno alan bindan alan haydara liggotono liggey galle foof haɗum liggade kanko yo liggu an accanam jalika
accanam Jalika min ko Leyla mbimi joni an Leyla so liggi honon defat an Leyla so liggima ko nafoore ma ko ɓeydare ma defat wana pende de a nehranima ndef a nehranima liggey galle a nehranima wayda joni hoɗon defnanma sodo min an defa eyyi teɓeɗ wuuri min wonɗo ene jaranimi Leyla liggoyo mi jooɗo ɗo e galle hemɓe defa ene jaranimi ɗum Leyla ne jaranimi ɗum ko gonga ni mi wayri defde mi natti andude ni wañno way kono omo jaranimi ɗum mi naata e wañi himi defa yo yaw liggoyo liggey kam wawmi wat par ce que ba wi kam so liggey so waɗi ɗo bon e galle he defi ñamata ɓamma haalata ko welɗum o heyɗani ay so heyɗi ko gaddanɗomo fof mo ñaam mbimi ya woppumo liggoyo ko wi ko min noon mbaɗemi wi kam hotomo accumo o liggoyaki ɗo o jotto o liggo Jalika liggotono ko e galle he fof wawa kondem Jalika mata eyyi non min haalne tan min e hooram kom goppude Jalika a woppani mi wiiɗa no mbaɗirta ni an no gaccitan ni boni no gaccitan ni moƴƴani an ki a woppi joomum yeehi lawol mum arti ɗo en aran bagage mum oɗo artiri guere e gallo ay no gaccirtumi ni ko noon poɗɗa woppirde mbimi ko oɗo ko ya woppumo ha laaɓa inde makko nde ni mbimi guittaɗumi hunuko ma he inde makko nde ittuɗumi hunuko ma he min yaayma tawɗe mo e nder suudam ndu tan mbiɗa wonde toon e debbam goɗɗo min ɗum hay somi ɗanima hande min ko après miijitima affaire o gandi min mbaɗimi koko erreur an sundu a jeeya ɗuma mais yayi Leyla en jogui suudu omo wano ɗo wonde joni an sundu ko hol jeeɗi ɗum suudu wona suudu Leyla suudu Jalika wonno sundu ko suudu galle o o yalti galle o o natti jeyden hunuko ma ko mbimi ko ya yaltini inde makko nde ko kalanami ko mbatta hen hakkille ɗacca Leyla liggoyo Leyla waali gadde nene bam koko salima temo woppatama anda noon jaaha kalda e bam ha bam jaab min o woni e galle o yawa liggoyo pondimi ma en ƴeew ɗum ɗon eyyi min déjà komi yandinɗomo jimmi kadi encore balla kam haw ɓuura yande oto société min jeeyimo ko mbimi waɗan komi waɗan ɗum jimmi noon ko balla kam nak haw tello e société o par ce que place mo woni o jimmi ko ngabbude place o an place mo woni o joɗɗa ɗon ɗum joni an hoore maɗa andi lewru fof aɗa heeɓa 400 000 walla 500 000 presque holko mbiɗa e mum anini minne kadi mbiɗa wawi heɓde kadi ko ɓuuri ɗum ɗon sa yi mi ittima toon noon mi addima ɗo par ce que mi yiiɗa gona toon ni tan tawa liggaki il faut kadi ko balla kam aussi n'est ce pas kadi annen kadi keeɓa hen certain business uji mawɗi e ko keɓɓoɗa wadde n'est ce pas kadi ka miñam sa yi mi addima ɗo wala faman tan Amir holomi jogue am confiance ɓeyɗo mi wimami eyyi mi paari walludema par ce que min intérêt am nani hen oto hul haydara min mi paari pour walludema kala ko mbawɗe wadde ma waɗa réussir so Allah jaaɓi inchallah par ce que mi yiiɗa jaɗani défaite par ce que kam miñam mi yiiɗi ko daña ko heewi e nder entreprise anen ko mbimami ko t'inquiète pas fais ma confiance Sid de Djibril notre combat. Inch'Allah. On va réussir, on va le battre. Inch'Allah, on va le faire. oui Djibril Ça va? ça va bien alhamdulillah C'est lui. alhamdulillah Bonjour maman. ça va Sabi mo kam te dire. Mi gëri ma ay dëkk. Sabi mo te. ah d'accord Sino ça va? ça va ça va Cubaadam mbiɗa andi hade tampi mais fof kalden seeɗal affaire liggey mo mbiyatnomami on nden ɗum kam a salima ha lelda leydi hay goto wawi hen haydara joni d' accord mi oppi fof e leydi mais so en kaldi gongo min liggey galle o mi natti waw wadde ɗum foof ɗo gonmi ɗo mbiɗa tampi galle o ne yaaji no metti fewnude wañi on faaɗi no wuuli cubaɗam a yiyande no mbaɗo mbeɗemi ɓalwi kurum hay goto anda ko nandan mbiɗa gasi haalami te ɗum déjà an foti ɗum salade jinnomi noon jillanɗa kam jagguiranami kam e nder galle o ɗum ustata haydara joni d' accord ala probléme pour ndefu o mami def mais kam so fini o waɗi nettoyé galle o fewno foof comme miñi kam pende kam wonirɗo tan ko lelade ha heure belɗo ɗum o ummo ɓufto ha laaɓa yaha lawol makko o wallatama haydara o moƴƴi haɗa moƴƴira haaɗi
mais ɗum woni probléme mun kam mun haaji mun ala e liggey te mi yiɗa haydara ko bonni hakkunde amen par ce que mawnam ko cousine am ko confidente am aussi ɗum taki mi yiɗa haydara ko bonni hakkunde amen ɗum waɗi mi haalnani ɗum haydara ɗum wanno hannde jinnomi jewten heen ƴeewani jaggiranɗa kam heen Leila adduma e gallo dewgal walla tourisme ɗum woni holɗum ɗum ko namnal oui ou non dewgal adduma e galle he walla tourisme adduma e galle he mais min an addi kam e galle he bien sûr que dewgal addi kam ɗo d'accord gallo noon so ari ɗo ardi dewgal a foti wadde kala debbo desaɗo foti wadde e nder galle he woni defte fin lawƴi kaake fewno galle ɗum ɗon e tawi ka debbo desaɗo a pari pour resede ka pot ɗum wadde hakkille ma te ɓurani ɗum andude est ce que famji ɗum ko haalandem ikam famani gallo sa woni ɗo mbimi a defat a wupat a fobrat a majjat réalité ji men hay sa wurani ɗum a yii debbo galle kay kañum foti toppatade galle joni jiɗɗa an yayam wone defandem walla yayam wone babam wone fittandem walla min mi acci dawam ɓeɗ ɗumin ma jeli ka woni ɗo ha ummimi ɗo yeti min meeɗa ƴettude bon kañum waɗano liggeyo fof te liggeyo fof noon ala waɗat ɗum est ce que famji ɗum ko haalandem mi famani min mi wona jalika wonanimi jalika doole jogui ɗe pour fewnude galle e defde min doole ɗen mi jogaki a yi kam mi wonani hay feccere neɗɗo Djibril mi wawa somi wawa mi wawa en kaldat gonga en plus min mi wona babba ma ɗum kalɗa ɗo foof ko gueɗe babba ɗum jiɗɗa jaggirde babba e nder galle ɗum mi jaɓata ɗum seminom ganda ɗum jiɗɗa wiide ɗum affaire babba defan islam ma defan gorko ma ñam toppitade galle mum on won babbo n'a rien compris Djibril min gilade garmi ɗo ambeɗe nemi toppito mbeɗa toppito esiraɓam nin ɗum fotiri esi neɗɗo si wawa haalat hakkude mon Allah Djibril an hay sa ƴeewi guite donatake esine andi ko hoore hattani an ɓuuri andu ko kalatmi ko min mi wawa waddude foof par ce que hande somi ɗo jooɗima hande mbiɗa woni babba mbiɗa waɗa foof ha pour mi ɗo entenen a nattat kam ƴewde jaaha ƴeewoya debbo goɗɗo ɗum noon mi jaɓantama ɗum han mi jaɓantama ɗum janggo widema noon mikkomi jiɗɗo hooram takani gañmami ɗum jiɗɗa woni ko wawa won te ko wawa won te a wawata hen hay dara a waɗat mbimami ko so mi yima mbaɗa haal mi yurmeti elle a wona haal pulaar elle a jeeyaka Fuuta elle a ummaki Fuuta a ƴeew rew Fuuta salatu pinat pitti galleji peewno kaccitaari jeeha teynoyde gaddoye jamdi ndemoyi en toppoto worɓe mumen ƴeew avantage mum daño hen kala wolliwumi jiiɗa ɗo e aduna toon ummi a yiiɗa ɓiɓma barkin Djibril ala fatmi haalam par mbimi aɗa yiɗi ɓiɓma barkin walla yiɗa ɓiɓma barkin ɓiɓma noon pour barkin il faut jaɓa resede il faut jaɓa gollanade gorko ma gollonɗa israbe ma golloɗa golle gonɗe e nder galle he sa yiɗi dañde ɓiɓɓe barkin est ce que famji ɗum ko haalandem mbaɗɗa koye hoore ma nde a wona tubaka yaltin ɗum beddaɗa ganda ka africain ka pullo ka hapular que réalité ji men goni ɗo yede ta a wawi hen sans doute yota virgule a changeta ɗum hen aɗani kaliman ko mi nanani Djibril que ça soit la dernière fois har yekkitidani ma am woto wullam aɗani comme mbiɗa ko mi watta ɗum hani mi watta ɗum jangga ƴeewoy solution min wullima joni après par force a defat min wullima fiyam gasa wona ɗum jiɗɗa vas y de toute façon mi woni ɗum en minon jeeyanim de an e nena fof ɗon kalen ogon nanim bowol o jeeyanimi goppe kam mi foof partout way debbo tinnomo ñaan gorko maɗa an debbo muñal yo wan ñawdore ma saabu dewgal woni baba ñindomi ko jewtiden wonko jam ko jam bolo mais jinnomi kalden e probléme jali ko par ce que debbo ala ko ɓuuri dewgal mum andi Jalika no wayi yidde Djibril ni e Djibril no wayi yidde Jalika
ɗum noon jinnomi ko dewgal ngal jaaɗen hen koyɗe jaam jehen jewtiɗen hen kalen pour Jalika rutto par ce que Jalika sa yi no woniri ɗo ni ganda o wonani à l'aise quoi par ce que yimɓeɓe kadi na kaala a faami ñande foof o uddoto nder suudu mum o yaltata o haaldata yimɓe même jammo a nanat omo woya te ɗum ɗon ko enen foti ɗum wallude o rutto ɗum jinnomi jewtiɗen hen mi anda noon onon ko miijo ɗon hen min nani haala ma min nani ko kalɗa ko no feewi ganda noon hankkadi aɗana wonta sagata par ce que ngoɗo miijo ngo joguiɗa ko miijo yongo ka suka kono a miijimo ko moƴƴi kono noon jinmi ko paama Jalika addani ɗo hoore mum Jalika suutaki Jalika koko seera so gorko nawi wi yami seerima alay sago to gumminoɗa to ko toon duttotoɗa ko ɗo ummino ko ɗo o faati Ala fini aɗani mawɗum ke inchallah ettaralla alhamdulillah a fini mawɗum ni mbaɗa fofti noon an hannde a wendoride a yiide ndo hanki mi yawanɗan ɗum taki mbaɗaɗo sellunode e jaam tan bunɗon koye yewtidde e Jibril pour ko faati ko e golle ɗe ɗe kalnan noon ɗum si Jibril ɗo ɗo jaggi tan jaggi ha joni instant o ananta haydara o jaɓani sa haali tan o wima ay jooɗo e galle he a warani haydara liggade min mi famani ɗum gogo min mbiɗa sikki Jibril somi ɗum ñaaguima ɗum ɗon on foti waw hokkudemi ɗum tout le temps mbiɗa waɗa insisté guilnen ha joni cikkum peut être ma dugno hen yurimede o jaggiranami mais ha joni haydara sa haali tan o wi kono mo welaka haydara min mi liggo te mi andaka tahi ɗum ɗon Leyla haydara tagano ɗo te Jibril añantama liggoɗa kono wona yi situation galle on wayi ɗeɗo balɗe mi haalninoma ɗum mbimami affaire liggeyo ya fawɗumi leydi haadi o saaha anani so nde yonti min mi ƴeewa ko mbanmi hen kono oɗo woppa wattu hakkille ma e joom galle ma tawde jaɓani lelni leydi ƴeewa goɗɗum kina fooɗma e makko mbaɗa ɗum min de sa jaɓanimi ko ɗum mbaɗa ko ɗum woni hen yiide ma ko ɗum woni yiyandam sabu ɗum tan foti wonde oɗo waktu mo gonɗen te min mbaɗa andi ko ɗum ɗo fof sabu tan babiraɗo o salima hen ko ɗum woni ko yiiɗi wadde hankkadi o salonoma ɗum ɗon noon namdi ko tan onon goni mawɓe quoi onon gandi no feewi ko Jalika ala ko ɓuuri yidde sona Jibril e Jibril ala mo ɓuuri yidde sona Jalika ɗum noon min mbiɗa wawi jettude responsabilité m garon jaaɗon min jaha toon min kalde e Jibril o arta o heɓtat debbo makko min ɗum cohlunomi quoi ha hande de no mbino mami ni tan ina sahe fawe ne fawe sahe kono ɓuuri wadde ko fawe sahe sinno ɓe garino ɗum yimɓe ne mbawi hen yewtude iyan Jibril arani yummum arani bammum arani joni min tekkamo tan kadi min nawtamo taw ko ceeraɗo darɗo no moƴƴini min aɗa andi Jibril hay so haalani kañum Jalika o yiiɗi malaɗo rokkam seeɗa Amadou an ndeyi joguinɗa oɗo hakkilla ko mawɗo haalanmaga walla ko an jooɗi tan ha ɓoye miijiɗanga e holko addanma haalde kaɗo haala par ce que a meeɗa haalde e dewgal Jaale haaju ma alano hen mbiɗa yiiɗi andu noon ko addi ɗum min natti wonde suku e galle o min woni ɗo gorko à part an e Jalika no woniri ɗo ni no muusi Jalika instant sa yi ɗum omo faaɗa e nder galle o mais so tawi o seerama noon tawi gorko no wi woppi seeri noon joni hon min mbaɗata ɗum nde ko ɗum mbi joni baba suudu ndu min
min tollilotomi ɗo min mi natti ɗo wawde lelade eyo kalanuma an noon ay an noon somi faamima Amadou wallahi so jinni wina nanja maleyka wallahi ko ɗo feegorte an Amadou an sa wawi jooɗade ɗo aɗa wiya wonde aɗa sohli amen sababude Jalika yo hon ndeke ande a ko suudu ndu kattata an Amadou est ce que an ka neɗɗo an aɗa miijo an tan e Jalika jiidi yumma e baaba te ko an woni gorko an foti yaññandemo anani ballamo e ɗeɗo metteɗe wonde ɗeɗo caɗele fof ittanama ɗum i an Amadou an ala ko miijotoɗa so wona yo Jalika hoore aɗa ɓamta suudu maɗa mais an gorgo miɗa wawi namnadema min pa o ko taki kam mi famani ɗum quoi comme si o yiɗa kam so yi kam min dal pa o no waɗi bizarre e am comme si dal yahani entre minen ɗiɗo comme wonko mbaɗmi ɗum komi tinani par ce que kam no waɗirni considéré Jalika o waɗirani kam noon considéré so tawi wonko mbaɗmi ɗum sa mais min mi famani ɗum vraiment à chaque fois kala kalmi fof o yahdani hen kala ko jinmi o yiɗa ko tawi ɗum ɗon wallahi leylayam nena haydara waɗani paawa ko ni tan wayi kala tan kayɗo keedmi kanko ma waɗa feere tan haw oppose o ɗon ɗum koko ɓooye makko de ko ni tan noon o meeɗi waade to keedmi fof kanko ko banggue goɗɗo o yahata somi rewi gauche o fayata ko droite somi rewi droite kanko o fayata ko gauche ɗum koko ɓooyi hoto yiiɗumi hoorema de wona e ma te o añanima machallah haydara ala kadi ko mbaɗɗa ɗum kam ko hakkude amen wona hakkude mon on kam yaltin hen hakkille ma nena mbiɗa sikki tan de en tant que joom galle a fawtu considéré fof en même chose mais kam no waɗirni préféré Jalika min o hollat kam ɗum carrément o hollat kam ne min o haalani am haydara ko Jalika tan wona ɗum de ko ni tan o wayi min suuɗam mi heɓta ɗum par ce que ɗo buuɗɗi nana tampinami en plus salirima ɗo sa ummima banduma ndu fof muusat a wawata danade normal walla kanko o ara o lero e saali min o tottam suuɗam jogorani wadde ha laakar mbimi a ɓuranimo ɗo haydara an makko fof poti ɗo o wi ko baaba mbiɗa ko baaba haydara ɓuranimo ɗo mana ɗokkam an he ka tampude nelgol saale tampi sot galle maha cooda leece ma mbaɗa heen ɗum tan wawi ɗum safru ɗo gallam wona galle ma Jali kadi woni afam nduɗo suudude Jali lerto hen nden haɗa famɗi heddi ko kalta ko yo an añani hannde yo Jali maayi sa pour tan keɓa ndu suudu aɗen waɗa ɗum gasi yettiti en caggal mede min mi wona ɓiye comme Jalika mais ka ɓiyam kay koto Jali woni mawɗo ko debbo lelo e sa ana hersani tan Jali lelo e sa an lelɗa nder suude a hersani ɗum Amadou ɓanduma dogani hen Amadou an famɗi gacce Amadou an billahi meɗa andi ñande fof maayi mi jaltimo ɗo galle o heelat a fusanno par ce que a heɓaki ƴettude responsabilité moftude yumma mofta bande debbo ɗum fof noon e waade noon min kam mbiyatmami tan ko ya joƴƴin ɗum ɗon e leydi pooɗa joom galle ma e ma takka ɗum e ma puntodira e muɗum anani ha daña ko jiɗɗa ko haala pulaar kay ne mbiya funti laami ɓuuri felli laami kadi kala ko jiiɗa ngalñat addani ɗum fooɗ joom galle ma profita ko antani muɗum profita muɗum punta ɗum to wasa yiide wasa nande so wona an wasa heɗade so wona haala ma ɗum noon ko an liggoto ɗum haala liggey o noon joƴƴini leydi so diwi o saaha min mami réglane ɗum te liggade ma liggo so Allah jaaɓi nena ɗum tawon ko mbiyatmami noon tan jiirumi nena ɗum tawon ko mbiyatmami kadi gorgol nani ko kalɗa ɗo mais c'est que welani aussi gila to gonɗa cukalel haɗa jangga ƴetta temps ma foof mbaɗa ɗum e gotum ɗum ganduɗa ka jidde ɗum wona passion e ma mawɗa jiiɗa wadde ɗum réalisé korɗa ɗum waɗ saabu hol ɗum dewgal min mi sikkano mariage ma haɗam waɗ min ko jiɗmi ko mais oɗo mariage gila to natmi hen ha joni ɓurgol nan ɗon tan hoto wi noon min jiiɗa aɗa haala ɗum oɗo mariage ko ɓural tan e ɓamtare woni hen hay sa yiyani ɗum joni ma yiyoy ɗum yeeso ɗum kam hoto haala ɗum
te affaire liggey ko kalda ko gonga nenam neɗɗo gila jibinani jangga jangi ha wonto heeɓi walla yiɗi ko liggade te so Allah jaɓi ma liggo an kay heɗomi tan no baddannomi e mani mbaɗa haalaɗo heɗo koko moƴƴi tan jeeta hen comme ñande fof tan hay kam sa haali kam sa haali mi wawa ko wona nanandema tan par ce que ɗum tan mbami wadde Amadou bone ka yoni a liggatako bone ka yoni a watta dépense an sa naati tarode cikka min neɗɗo antiri toon taw ko ñawɗo par ce que sa naati tarode hay goto wawa toon naat lebbi ɗiɗi toon ɓufto facture uji ndiyam no mbara yimɓe fof no muñi ɗum suudu ndu ala ka waɗani hen fof muñi kadi min mawni guelma arta e galle tan mbiya o wonta ɗo o wonata so tawi noon haɗa heppi yo o yaaha sa juuli ñaaga yo Allah rokku ɗum gorko goɗɗo kono to kam o pari to fami baba min dal ko woni gon jeli kam ballon ɗum rutto nder suudu makko to rutto e dewgal makko ɗum ɓuuri ay noon malal ayi o joni warami nder o galle o min komi nattude ɗum faama aɗa andi ka billahi komi nattude o faama ala aɗa andi woni ko famani no famani o wawi ala jeli ko suutaki koko seera neɗɗo so seerama koye hoota galle bawmu hootata ummino jeli ko noon hande ko ɗo wonata hande ko ɗo wonata jom haydara a wawa a ɓuran ɗum a wawa riwdema wawa riwdema ɗum noon sa wawi muñan tan joɗɗa anani pada ha Allah hokka ɗum gorko goɗɗo mbaɗa ko jiɗɗa ko ne keɓa suudu ni kam e oɗo saaha kam a wawa ɗumen ɗo jeli ay sippi on daɓɓon goñe tubaji tengɗi ɗi jen witɗa wona ɗo koɗo goɗɗum kono wona ɗo e gallam en ɗum heeɓi noon ganda ɗum arde aɗa yurmo kino jali ka min jiiɗi ko rutto ndeki guila denel ƴoƴi saka poɗɗen kala ko miijiɗa e mum gari imi aduna ko muñal wawi fof oduna Allah joɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede woto ñohemo woto koynemo woto bonni gurdam makko Allah joman ko joom yurmede oɗo keɓine aduna ko muñal wawi fof oduna Allah joɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima an jeeyi so haɗima muñalla ko joom yurmede min koy mi ronki famodirde e siraɓe min koy mi ronki yewtide jikiraɓe sabu mo ɓesna